Merci, Madame la Présidente. Monsieur le ministre de l'Élevage, Monsieur le ministre, njaafoɗon minen tan. Menen, C'est une réponse à Mbéri Silla, c'est pas une intervention. Honorable député Mbéri Silla, ko kalɗa ɗo ko, ko goonga. Hannde minen min mbaawa, minen yimɓe Fuladu. Monsieur le ministre tamnaaɗo hannde ko yaari he élevage, ara he o salle, wona yimɓe Fuladu, député ji Fuladu, min ɓaŋaani haala. Hannde ko be men leɓa. Sabu na kala ngannduɗo Fuladu, ɗi anndi ho minen kala ko ngaynaaka men nganndi, ko demal men nganndi. Hannde noon ministre tamnaaɗo ngaynaaka si ari ɗo han ko ma men leɓa. Donc, ko paalaami rek leɓde ko mbaɗgol porté, en fait, doléance du département de Vélingara. Minen paala walleede ko yaari he aliment de bétail, parce que aliment de bétail menen men keɓara ɗum. Donc mballe minen ko yaari he ɗum, mballon minen kala développement de la filière apicole. Hannde minen jogii njuumri, kono hannde si jumaama han, njuumri amen ndi, min ngalaa matériel mo ngannduɗaa ko omin mbaɗata transformé. Min ngalaa kala ko ngannduɗaa ko ɗum ɗo min mbaɗata transformé kaaña o, ɗum woni cire o. Donc mballon minen, won tuubakooɓe ngara ɗi ni cooda ɗi naɓa, japonais ji ɗi cooda ɗi naɓa. Donc monsieur le ministre, honorable député Mbéri Silla, wallu minen hannde. Monsieur le ministre nana, ho minen paala ɗum. Donc si ɗon yawri han, minen paala ko yaari e maayde kulle ɗe. Hannde na'i amen ko maayi e nder département Vélingara, ɗinin heewi. Mballo minen vaccination, vaccination o ɗinin seeri. Mballo minen kala bayi, ɗe balɗe beyi amen ɗi pii maayi. Hannde kala ngannduɗo pullo, ɗi anndidi ɗum e mbeewa, ɗi anndidi ɗum e mbaalu. Hannde kala mawɗo debbo pullo mo njiiɗaa, ɗini jogii be'el walla ɗi jogii baalel, ngel ngannduɗaa hannde ɗini mofti ɗum. Si heɓii haaju han, yeeya ɗum, humta haaju muɗum o, ta lamndoyaaki goɗɗo. Donc mballe minen ko ɗum men jogii, minen ñaagii ballal he on côté. Si ɗon yawri han, honorable député Amy Ndiaye Gniby wi o ɗi faala hannde to Gniby to Woodaro, mballon ɗum usine de fabrication d'aliments de bétail. Donc ko ɗum men paalano leɓde. Hannde an a wawra arde haa ɗo, wona men leɓanaani ma. Men ɓooydi he maaɗa, menen nganndi ma. Han needi maaɗa ndi ngonduɗaa ndi ko ɗum okki ma ɗum. A fuɗɗori directeur technique, ngarɗa ngonɗa directeur général, ngarɗa han ngonɗa ministre. Menen ni ñaagani ma ɗo jooɗiɗaa ɗo, Allah nabra ma yeeso. Menen mbeltani ma, ya Allah yoɓ ma. Merci. J'ai reçu une autre demande, mais qui n'est pas signée, donc je ne vais pas prendre en compte, parce qu'il n'y a pas de nom. Chers collègues, l'ordre du jour étant épuisé, je propose à l'Assemblée de lever la séance et de reprendre nos travaux à quel